Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii oo maaketeeɗo Hudson Taylor. Wattee yili, dute ɗen wuli, gokkun nii haɗii Hudson sunna ɗenngal makko ngal. Ko saa'i yarugol ngol dute nii ka ɓeynguure Hudson en. Hari ɗun no foti e on saa'i. Wonii nii embere duuɓi 150. Ben maɓɓe yewtuno ɓe fii ndin leydi woɗɗitiindi wi'eteendi Siin e on saa'i. Tun nde wootere, o wattani yila. O miijitii. Mi faamaali. Ko honɗun haɗi haa jooni sahaabaaɓe ɓen yaha ton, yottina fii kibaaru moƴƴo on? Siinuwaaɓe miliyonji nanaali haa hannde fii Annabi Iisaa no wowlee. Baaben, si mi njandi, mi yahoyay leydi Siin, mi waɗa ton golle sahaabaajo. Mawɓe makkun on moosi, ɓay ɓe nanii ko paykun kun duuɓi 5 woni e yewtude kon. Hari soono woo himo nawna. O waawataano wonde sahaabaajo. Ɓay hari o waawataa yaade ka duɗal, ko neene makko jannaynoo mo ka suudu. Hari himo yiɗi janngugol moƴƴa. O seedataano e deftere. Tawno neenan jaɓayno mi jannga ka nder danki jemma, mi waawataano waɗde ɗum. Ɓayru jumaanu no jogii soondo woo lampo. Mi yehi ɗaɓɓutugol buusiiji kiɗɗi. Kiikiiɗe o suuɗii, o eɓɓindii jiifaaji makko ɗin ado o yahude waalagol ka nder saambur makko. Ko honɗun e bone waɗi? Goɗɗo e saatinaaɓe ɓen wuundii mo ka koyɗe mun. Himo jooɗii ka binnde iwlorde. O lakkidaa e buusiiji ɗin fota. Ɗun neeɓani mo fota. Hudson, ko saa'i waalagol nii. Bira ɗen e jam, neene. Ɓay neeɓii seeɗa, neene makko tawi mo ka nder saambur makko, kanko e jiifaaji makko heewuɗi. Hakkee ko o ninsi, o dogi, o yaari ɓaawo neene makko. Hari neeɓii o waɗaali sifa ɗun. Oo yiɗunooɗo janngugol defte, no yiɗunoo kadi waɗugol goɗɗun goo kadi. Ko ɗaɓɓitugol jaaja makko wi'eteeɗo on Amelie. Kono hari ɓe seedataa. Ko kamɓe dogidaynoo e ɓaawo baɓɓatti e colli. Ko o heɓi duuɓi 13, Hudson fuɗɗii janngugol fii wonugol farmasiyenjo. Himo marunoo eɓɓooje kelɗuɗe fii ngurndan makko ɗan, fii ko aroyta kon yeeso. Ɲande goo non, caatal walli ngurndan makko ɗan fow. Himo janngude deftere Iisayankooɓe ɓen. Tun nde wootere, o faami wonde Annabi Iisaa maayanii mo. O immintinaama hakkunde mayɓe ɓen, sabu ko o yiɗi mo kon kanko Hudson. Iisaa Joomi, weltanike ma fii ko yiɗuɗaa mi kon. Miɗo faalaa wontande ma. Mi waɗa kala ko ƴamirɗaa mi. Aamiina. Ɓay o lannii waɗude nden tornde, hari no nanndita wa si Annabi Iisaa yamirii mo, o wi'i, "Yahanan Siinu." Ko o joginoo duuɓi 5, ko wonugol sahaabaajo woni ko o ɓurnoo faaleede. Ɓay o heɓii duuɓi 17, o fuɗɗii eɓɓindaade fii ko habbii mo kon. No gasa hara ekkitannde makko nden wakkillinte. Ka taariika hikkotooɗo, mi ɓurtay yewtude ma fii ɗun. Hitaa accu ɗun laawo ma. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.